be that cool. Body, just go I'm in for it like body. Don't let I'm in my body. Come in drinking on food of my body. Body, just go I'm in for the my body. Don't let I'm in my body. Come in drinking on food of my body. Minen min kulani tampere min jibina ko futa kuni jalo e jambere yeba dunno formi nangir dum ko jangere yow dongno do oro hanki be bianno dum ko jon welo amulla maki wad jomay do long himbe don ki dole nan jinno ko dole nyam burda ma men wana eta ko biyeji chono be pecce kalino seddo wana min tinani nono do galle fo wadi ko president biddo galle ko ministre je ledi ko bam min boyi wata tindamon pour pam ela so ngaji ngarton futa leydi ga pour nyam do ambulance amen ko charrette pusho gurwen les journées mum hebata chaleur komi nan tan gondi e cadele mamin ciek dulede min jahata ko kali follere fude boji mum hol Mamoudou do be wala mum fowru lomto poplo ni ligombel yo bamto e tane nyamo bibbe mum nangori e boccode tampi o dole babu ni chulo abin ndu so binju on funi na milio su cadele amen nan cari to tabe kalis ne leli juude wale nan dari fonnobe wallu ko cali ardibe futa no pori porteji mabbe ko boyli be nangiri min mi hala ko boni do getse amen kambe jeyi kambe pewna la ko feyi facturaji ngarane ceri haali lam hefta ko jeyi saccuma de teli holko wonne do ko bonni tafede chafani sukare skara wada hen lamdam renamdi do pawdo lamad foye lamu mabbe nduppu ladda parambi mabe tinani cumu e ko bandi gurde ngala dispensaire ko min jeyi be mbadi diri be nangir futa tan ko merum taga jole jari beedi kalko few jafof ne leeli jangel wodi liggey ala koddo wonde président jirane ye keram dingel leydi ko avenir do mo ƴettuɗa exemple on jitane so fe mur fude boji mum hol Mamoudou do be wala mo fowru lomto poplo ni ligombel yo bamto e tane nyamo bibbe mum nangori e boccode tampi ko dole babu ni chulo abin ndu so binju on funi na milio sulo